Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe, mi salmini on, mi juurima on. Oɗon nan bo so tawi oɗon celli minen min celli hamin e jaam. En mbayri arde ɗo addande bandiraɓe vidéoji mais ala ko tagi ko mankude temps tan, mais min gueto à chaque fois arde kadi addande bandiraɓe ko holɗo ko hesɗi. Hande noon en gari en gaddini bandiraɓe holko wiyete configuration réseau. Réseau noon ko ganduɗa ko machine ngaji ganduɗa jokkotirɗi holno jiiɗon ɗo henna écran he. Écran o noon ko ni wayi waɗi ko machine aji, machine fof ne waɗi to jeeya, ene waɗi to jokkodiri e koddiɗo makko. Donc hande noon jiiren ko jaɓɓal ganduɗa wiyete ko routage. Routage noon woni ko laabi ganduɗa mbaweteɗi waɗirte koye systéme informatique, koye réseau wiyete. Routage woni hollude laabi ganduɗa beele machine ngaji ɗi ne mbawa rewde ɗon. Hande noon ko ɗon ɗum gaddanɗen bandiraɓe pour mbawa kadi irirade hen, mbawa kadi andude holko woni routage, holko firti routage, holno routage waɗirte, e kadi holno mbaɗirten kollen bandiraɓe ha ƴeewa so tawi ko kalten ko eko no mbaɗirten ni, beelen mbawa irirade hen, mbawa kadi wadde hen entraînement ji mumen, mbawa wadde hen laboratoire uji mumen, beele so tawi ene janga walla so tawi ene jiiɗi golle mumen ɓeydo hisɗude, golle mumen ɓeydo hesɗude kadi mbawa tundade hen, mbawa kadi andude holno waɗirte. Eyyi sen jii joni ɗo henna joguiɗen routage pour famnude bandiraɓe. Hande joguiɗen ɗo henna joni ko wiyete 4 VLAN. En mbaɗino vidéo kaalowo ko firti VLAN. VLAN noon en gartata e muɗum, en kaalino ko woni VLAN, en kollino bandiraɓe ko woni VLAN pour siftinde tan. VLAN wayi kono autoroute ni, autoroute fof ne waɗi lawol, lawol fof ne waɗi dewowo ɗon. Eyyi waɗi noon ko auroji ganduɗa hono sen mbi tan eɗen cifo, hono sen naate immeuble, hono joni mbawen sifade ɗum immeuble ni, immeuble fof ne waɗi appartement, appartement fof woni VLAN. Eyyi VLAN noon e anglais firti ko virtual LAN, c'est à dire virtuel réseau, réseau virtuel. Mo ganduɗa réseau mo ganduɗa a wawa, wona câble uji mbaɗira, wona fil uji, ko réseau ji virtuel. ɗum tagi ko technologie keso mo ganduɗa hutortoɓe systéme réseau informatique eɗi kutoro ɗum no fewi, beele ene mbawa dañde plus d' efficacité, beele en mbawa kadi wasde hebde câble uji partout e nder équipement ji mumen, taw foof koye virtuel, foof ko ganduɗa koye dématérialisé. Eyyi bandiraɓe noon hande ganduɗen kolleten bandiraɓe ko woni routage. Routage mo ganduɗa routage statique. Routage statique woni holɗum, woni ganduɗa ko laabi ganduɗa ɗi mbaɗaten beele kala ordinateur walla équipement gonɗo e nder réseau ene wawa andude lawol ngol rewata beele ene haalda e koddiɗo mum. Hande en jiiɗo joni ɗiɗo banggueji ɗiɗi en cerdi, oɗo banggue nano e oɗo banggue ñaamo, to ɗi jarata ɗo hay goto e majji wawa haaldude e goɗɗo on. Oɗo banggue nano ne wawi haaldude e koddiɗo mum hono bulajo e boɗejo ne mbawi haaldude, oɗo o e verto ne mbawi haaldude, mais verto o wawa haaldude e bulajo o, verto wawa haaldude e boɗejo, e boɗejo wawa haaldude e oɗo o, e oɗo wawa haaldude bulajo o. Eɗen mbawi wadde test ƴeewen, sen ƴeewi tan exemple ɗo henna hande joni sen mbi eɗen nelda oɗo courrier o fatay faaɗo vers he, eɗen mbawi ñallude ɗo ha weeta, sen jii enveloppe o arata ko ɗo henna, so ɓenni o ara ɗo, so ari ɗo noon ko ɗo waɗata blocage. Ça veut dire o anda lawol ngol foti rewde hawo yetto oɗo. eɗen mbawi o ruttoto o yaha haalde o ruttina nelal, en jiiɗo less woodi ko fail. So tawi réseau noon ordinateur uji kaldi, message mum waɗata ko successful. sen ƴeewi joni en batti exemple goɗɗo, oɗo bulajo mo wawi haaldude oɗo boɗejo par ce que kamɓe foof gondi galle goto, hono no mbirten eɗen jogui lawol mo ganduɗa o wawi rewde ɗon. Donc sen ƴeewi en mbaɗi exemple oɗo, mbaɗen ni o yaha ɗo ma o artu ha to boɗejo ɗo, o wiya o anda lawol ngol o rewata, o rutto ɗo, o yaha ha dow o arta, o nabba dow to woni
ko yettininolal. En jiiɗo nane wonno ko feele, ɗo joni woni successful, woni ko succès, woni message o yettima, message o en jiiɗo waɗi ko waɗi approuvé, message o yettima woni vert. donc hollidde bandiraɓe tan holno routage wayi. enen noon hande sababude men jiɗɗen ko oɗo e oɗo mbawa haldude, oɗo e oɗo mbawa haldude. holno ɗum waɗirte? waɗi ko commande uji, waɗi ko information ngaji. donc enen ɗo joni jiɗɗen hollude bandiraɓe ko beele informatique ko laabi waɗi, ko commande uji waɗi, e surtout e nder réseau. wona hasard, kala ko jiiɗa tawan holno waɗira, kala ko jiiɗa tawan holno adori. hande noon jiɗɗen ko hollude bandiraɓe beele eɗen mbawa wadde installé, wadde mise en place mo ganduɗa ko de route statique, wiide oɗo joni so ummima ɗo henna omo fayi ga henna, holto foti rewde ha o yetto ɗo henna. tagir ɗum ɗon ko wiite routeur. routeur woni ganduɗa équipement mo ganduɗa ne wawi wadde feere, koye nder muɗum woni laabi ɗi mbaɗete. kala joguiɗo internet galle mumen ene jogui boîtier ko Free walla Orange walla bawɗo wonde goɗɗo, boîtier oɗon kala communication jaltuɗo omo jooɗi nder salle makko, omo wone internet, yo andu demande waɗi o rewi koye routeur, hono ɗum ɗo yalti boowal, ene waɗi ko wiite adresse IP makko public e adresse IP privé. adresse privé woni ko kala ko woni nder galle, ko woni nder ordinateur. adresse public woni ko mo ganduɗa fournisseur internet ma, hono Orange, Free walla SFR, hono ko wonde Europe. so tawi noon ko banggueji meɗen Afrique, eɗen mbawi wiide ene wawi wonde Orange, ene wawi wonde Sonatel walla Nespresso walla goɗɗi. kala to wawi wonde leydi foof ene jogui mo ganduɗa kañum waɗata distribué internet e nder leydi he. donc ko oɗon hokkata ɗum adresse IP, ko wiyete adresse IP public, mo ganduɗa ɗum andira e nder internet. so tawi o yiiɗi yaltude ko ngal ɗon damal o rewata. enen noon jiɗɗen ko hollude ɗiɗo machine aji verte, dame ɗi mbawi rewde haɗi mbawa hallude keddiɗi he. donc noon mbasen junnade bandiraɓe, kollenɓe no routage statique waɗirte. routage statique koye commande watte. commande o noon koye routeur. enen jiɗɗen wiide ko so tawi kala ko ummi ɗo henna ene fayi ga, yo rew e adresse IP oɗo. donc adresse IP noon ko damal ganduɗa eɗen jogui ɗo joni en mbaɗi ɗo dame hono giga, ko wiite interface oɗo mo ganduɗa ko rouge, e oɗo ko rouge également. donc ko guitorɗen wadde ko pour wadde activer les interfaces mo ganduɗa interface uji ɗi kokkenɓe adresse IP mabɓe, kokkenɓe no ganduɗa kamɓe goni laabi ganduɗa ɗi mbawi rewde. donc sen naati ɗo ene oɗo routeur woni routeur 0, mbaɗen natene makko, mbiyen joni il faut mbaɗen configuré hono ko wiite interface makko. interface zig woni 0/1 0/1. mbiyen mo yo huɓɓu no shutdown, woni o huɓɓi. mbaɗen enregistré ko mbaɗɗen ko. garen ɗo henna mbaɗen également la même chose. ɗo henna ko 0/0, ɗo ko 0/1 wonno. mbiyen mo interface zig 0/0, mbiyen mo no shutdown. en ji nane koɗi boɗeji gonno, joni ɗi kuɓɓi. woni hankkadine bouton ngaji ɗi kuɓɓi, heddoro hankkadine ko mbaɗen hen laabi ganduɗa ɗiɗi mbawi rewde. laabi ɗi noon mantinde ɗum ko ɗiɗo adresse uji. hono oɗo adresse, oɗo banggue nano ko 192.168.253, oɗo banggue ñaamo ko 192.168.1.254. donc joni sen gari ɗo henna holno ko tubaɓe mbiyata no route waɗirte e nder routeur, no route statique. route statique woni ganduɗa lawol ganduɗa ko an on uddirta ɗum, mbiɗa kala kene yalta ene fayi banggue goɗɗo yo rewɗo. donc enen mbiyeten ko IP route. so tawi alors mbiyen kala kene ummi
192 168 en wonde masque muɗum ina ummi oga bange nano ene fayi bange ñaamo walla bange goɗɗo foti ko rewde hono adresse IP 192 168 1.254 holko ɗum firti mi holliri ɗo bandiraɓe ko jiɗɗen wadde ko mbiɗen kala ko ummi oga bange nano ene fayi bange goɗɗo taw wona oɗo e bange nano o jeeya o foti ko rewde ɗo 1.254 donc ko ɗum mbiɗen mo sin mbaɗi entré o waɗa accepté mbaɗen enregistré information ji mbaɗɗen ɗi hono en mbaɗi duttoɗen e oɗo bange nano bange ñaamo mbiyen mo kadi ippe route hono no mbaɗirɗen nane ni 192 168 0.0 e masque muɗum yo rew 192 168 1.253 woni oɗo adresse kala ko ummi oga bange ñaamo ene fayi bange goɗɗo taw wona bange ñaamo he yo rew ɗo henna woni hankkadine en porsi damal mo ganduɗa kanko wawata o wawata rewde bange goɗɗo so tawi en jamirani donc ɗo joni ko hollude holko mbaɗɗen holko jamirɗen beele ɗiɗo machine ngaji ene kalda joni kolliren bandiraɓe tan holno ɗum wonirta joni sen mbaɗi ni nane en mbaɗi test pour oɗo bulajo haalde oɗo verte en ji gasani joni sen mbaɗi ni est ce que ne gasa walla gasata so rewi ɗo o ari ha ɗo o ruttima oɗo ruttima warta ha ɗo o rutto o jiiɗo hawa tampa o yirata mais est ce que ɗum ne hollita tan ene ko mbaɗɗen ko ene feewi walla feewani ha joni puɗɗitoɗen ƴeewen tan so tawi ɗum ne yaaha sen duttinima ɗo en o ari ha ɗo en o ruttima ɗo o rutto o arta o yiiɗo hawa tampa donc ha joni so tawi en jiiɗi hollidde tan no gueɗe ɗe mbayi ha joni en jiiɗo feyde donc sen duttima kadi en mbi oɗo boɗejo yo haalde e oɗo oolo est ce que lawol makko ne feewa o fewata donc sen mbi oɗo verte est ce que mo haalde oɗo boɗejo est ce que lawol makko ne feewa o fewata donc holko mankiri en ɗo henna mboɗo sikki haydara mankani mais holno jiilortoɗen tan ha jiiren solution o donc ɗo henne sen mbaɗi simulation ƴeewen mode simulation no wayata duttoɗen ɗo henne oɗo boɗejo bulajo yo haalde oɗo verte donc mbaɗen ni henna est ce que omo yaaha hawo yettoyo walla o yettoyata donc eɗen gandi ha joni holko manki par ce que en fait en mbi yo rewɗo mais o ala damal ganduɗa ngal o foti rewde par ce que oɗo interface mo mbiɗen par ce que ɗum tagui kollirmi beele yimɓe ne mbawa famde holko tagui ɗum marsani holko tagui marsani par ce que en mbi yo rew banggue mo ganduɗa o alna ɗum inde en kokkani interface mo joguiɗen o en kokkani ɗum adresse IP donc ɗo e nane en mbaɗi 0 zig slash 0 0 slash 1 en mbi ɗum no shutdown tan en gacciri noon par ce que en fait sa en kuɓɓi damal ngal mais en kokkani ngal kannare mo ganduɗa e inde mo ganduɗa ene wawi udditade joni ha joni sen duttima eɗen mbawi yaade mbaɗen interface walla kollen bandiraɓe holko wone routeur meɗen sen mbi show run alors du show run min ji kala ko wone e nder ordinateur meɗen en ji interface zig slash 0 o ala adresse IP no adresse IP en ji interface zig slash 0 no adresse IP donc ɗum hande ko ɗum poɗɗen wadde kokken mo adresse IP e interface o holno wiyete o wiyete ko ɗo henne zig 0 slash 1 en mbi interface zig 0 slash 1 et mbiyamo adresse IP 192.168.1.253 et masque makko 255.255.255.0 mbaɗemo du WR gudden ɗo henna
en ji ko kala ko kalino ɗo nane nena kalto. mais ha joni paten ɗo tan mbaɗen la même chose, ƴeewen oɗo interface holno wiire, o wiire ko zig/0/0. donc mbiyamo interface, sen jiiɗi hollide bandiraɓe ko tappeten ko woni interface zig 0/0. mbiyenmo adresse IP 192.168.1.254.255.255.255 et 0. Pourquoi 254? Parce qu'en fait ko inde ko 254 cuɓi ɗe mbawno suɓade 250, en mbawno suɓade goɗɗum, mais 254 ko adresse mo ganduɗa ko dernière adresse, ɗum ne moƴƴi kokken ɗum routeur quoi. donc voilà, oɗo en mbaɗi en gayni mbiyanmo yo waɗ enregistré commande o, en mbaɗi enregistré, en ji kala ko kali ɗo nane nena a kalto. donc joni sen batti exemple mbiɗen e dembaɗa nane, sen gari ha ɗo nane en ƴeewi oɗo yo haalde oɗo, en donki est ce que joni mo haalde makko, ha joni ƴeewen no o yata, o ummima ɗo, o ari ɗo, nane ɗo enen wojji, est ce que mo yaha, o ɓenni, nane o ɓennata, joni o ruttima, oɗo e oɗo batti haaldude, voilà, ha joni mo continue ko wiite waɗa table makko ARP, sen continue ha joni eɗen mbawi wiide o aran feyda. ha joni en mbawi wiide ko jiɗɗen wadde ko en mbaɗa gasani to. mais ha joni so tawi en duttimen ɓe en mbaɗi goɗɗo min jiiɗo successful. Pourquoi successful? Parce qu'en fait ko e nder réseau ene waɗi ko wiite requête ARP. so tawi neɗɗo neldi commande ma wiya e bandiraɓe mboɗomin ko tel mbirtemi, beele bandiraɓe fof ne ganda holmo haaldoro ko woni. donc ɗo joni sen batti exemple goɗɗo, oɗo bulajo, est ce que wawi haaldude oɗo verte? ha joni min ƴewto rewata, o ummima ɗo, o rewi ɗo henna, o rewi ɗo, o rewi ɗo, o yaha ha to verte ɗo, o ummor verte ɗo, o rutto ha to ummino ɗo. donc o ari, o ɓenni, o yettoyima ga, en gari ɗo en jiiɗo no wiya successful. donc oɗo successful firti ko oɗo e oɗo batti haaldude. par ce que pourquoi ɗi batti haaldude? par ce que ɗi dañi lawol mo ganduɗa eɗi mbawi rewde nane. premier nde ƴetteten pour mantore, kanji ɗiɗi mbawa haaldude par ce que ɗi ngala laabi ɗiɗi poti rewde haɗi mbawa haaldude e bandiraɓe. ko ɗum ɗo wonno hande komin gaddanno on pour ko faari e ko wiite routage statique. routage statique woni ɗum ɗon. donc kala jiɗɗo famde no wayirta, kala jiɗɗo andude no wonirta, kala jiɗɗo kadi hutorade ɗeɗo kaɓirɗe, ene ñaaga nde waɗata abonné chaîne mon AB Connect, kadi nde waɗata partagé chaîne o, kadi nde waɗata kadi chaîne o yaajana fuutankoɓe, yaajana leñol halpulaar en, yaajana leñol kala pullo. ɗum noon mi salmini on, mi juurima on, kadi yen ñalle jaam.